Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. En ɗon ha deftere meɗen Durusul Lugha al Arabiyya, en ɗon ha darsere 17ɓre. To darsere man nden man ɗo, nde ɗo holla en haala mubtada be khabar. Mubtada be khabar, masalan, to mubtada woni jam'u, e jam'u taksir li gayri aqil. To en mbi jam'u taksir ɗo, a wurtina jam'u muzakkar salim be jam'u muannas salim. Jam'u taksir. Ko waɗi ɓe ƴoni ɗum jam'u taksir bo, ngam sura mufrad on ɓe waylititta. Masalan, to a wi qalam, a wiyata qalamuna, a wiyata qalamat, innama a wiya aqlam. Na yi a wayliti sura mufrad man ha masɗe, be woodi kalimaji feere a ɓesdi seɗɗa. To ɗo ɓe wiyata jam'u taksir. Jam'u taksir ɗo ha tawi ɗum pat, khabar maako wonan mufrad muannas. Nonnon bo to o woni mawsuf, sifa maako wonan ɗum khabar, ɗum mufrad muannas banni. Mufrad muannas, masalan, bana wiya abwabul masjidi. Abwab ɗo ɗum mubtada. Abwabul masjidi. Masjid kana ɗum mudafun ilayhi, maftuhatun, kay mon khabar mubtada go. Khabar mubtada kam abwab, khabar maako bo maftuha. Na yi nde mubtada maako ɗo jam'un li gayri aqil, khabar maako woni noy? Mufrad muannas. Na yi maftuhatun. A wiyata ko abwabul masjidi. Si a wiya maftuhat ko maftuhuna malli ko nandi be majum. Innama a wiya maftuhatun dow mufrad muannas a wirta khabar maako. Non bo to o latti o mawsuf, en jangino ha nahwul wadi, sifa be mawsuf, ko ma na'tu be man'ut. To o man'ut, na'tu maako dole sey wona noy? Mufrad muannas banni kalkal. To o wiyata liman hadhihi al buyutu al jadidatu. Na yi liman hadhihi al buyutu al jadida. Je moyjo on ci'e ɗe ɗo lattiɗe kese. Yani hande, al buyut, kay man ɗo ɗum jam'u taksir li gayri aqil. Haɗɗo ɗo o man'ut, na'tu maako al jadida. Al jadida na yi mufrad muannas. Nden o wi kadi o jaabi hiya li mudiri sharika. Ɗum je mudir, yani mudir kanen mbino directeur, ash-sharika bo société. Kamon ash-sharika ɗo. An-nujumu jamilatun. An-nujumu ɗum jam'u taksir. Wato koode, yani jam'u horre, yani koode jamilatun boɗɗo. Yani hande jamila ɗo na yi ɗum mufrad muannas, nden woni khabaru, khabaru moyjo, khabar jam'u taksir go. Hadhihi durusu sahlatun. Yani durus, darseje, sahlatun, koyɗe. Fil hindi lughatun kathiratun. Lughat, na yi ɗum jam'u, yani haɗɗo jam'u muannas salim li gayri aqil, khabar maako wonan, yani mufrad muannas. Bana no en mbiri hatto jam'u taksir, to o gayru aqil, khabar maako wonan mufrad muannas, banni bo jam'u muannas salim, to ni o latti o gayru aqil, khabar maako wonan mufrad. Gayru aqil ɗo ba wiigo yo to luuti goɗɗo, to luuti ɗum himɓe fuu, ɓe wiya ɗum gayru aqil. Yani himɓe tan ɓe wiyata aqil, to ɗum dabbaji, to ɗum hunde feere, ɓe wiyan ɗum gayru aqil. Ayna al kutubu al jadidatu, na kutub ɗo ɗum jam'u taksir, al jadida bo, yani hande ɗum mufrad muannas. Kutub, yani defte al jadida kese. Hiya fil maktabati. Tilka sururu, surur bo jam'u sarir, yani jam'u sarir, maksuratun, wato gewaɗe, leece man ɗo. As-sa'atu al yabaniyatu rakhisatun. As-sa'atu al yabaniyatu rakhisatun. Wato montur je wato iwi ha Yaban, rakhisa, koyɗo, yani buutu. Na yi haɗɗo ka wala jam'u taksir, yani ɗo mubtada maako mufrad muannas, khabar maako bo ɗum mufrad muannas. Hadhihi al humuru aw al hamir. Ngam himar ɗo, jam'u maako ɓe foti ɓe wiya humur, ɓe foti ɓe wiya hamir, ɗiɗi pat ɓe wiyan lil fallah. Wato hadhihi. Nonnon bo jam'u taksir ɗo, to ɗum jam'u, a wiyata ha'ula'i. Jam'u taksir li gayri aqil, a wiyata ha'ula'i. Sai a wiya hadhihi. Ngam to a sappan be majum ɗo, be hazihi a sappata, a sappata be ha'ula'i. Ayi, nde ɗum al humur kana jam'u, normalement a wiyan no ha'ula'i, ha'ula'i. Amma nde ɗum jam'u man ɗo ɗum gayru aqil, wato na ɗum himɓe, a wiya hadhihi. Ni kadi. Ayna kutubukunna ya akhawat? Ayna kutubukunna ya akhawat? Ha toye defte moɗon, a onon derɗiraaɓe? Hiya fil fasli. Ayi, hiya ɗo, ɗon ɗum ɗume on? Ɗum kutub go. Yani na yi hiya ɗo ɗum damir je kutub go. To ni ayi hiya, a wiyata huwa. To a wiyata ko bo hunna malli bo hum. Innama hiya a wiyata ɗum. A huda be man bano to ɗum mufrad muannas. Hadhihi kutubi wa tilka kutubu ukhti. Na yi hadhihi kutubi. Na yi nde ɗum jam'u taksir li gayri aqil go, ɓe huudi be man bano to ɗum mufrad muannas be hadhihi. Wa tilka kutubu ukhti, nda to ɗo bo ɗum defte derɗa. Hadhihi makatib at-tullab, makatib, wato hande, ɗum taabe, wato tabulji fukaraɓe. Hadhihi makatib at-tullab. Ayi nde ɗum makatib ɗo ɗum jamu ghayru aqil, jamu taksir ghayru aqil, ɓe huudi be man mo, ɓe huudi be majum bato ɗum mufrad muannas. Fi hadha ash-shari' fanadiqu, fanadiqu kathiratun. Fanadiq ɗum jam'u funduk. Funduk bo en andi ɗum hotel, yani fanadik kabiratun, wato hotel lattiɗe mawɗe. Tamrin, o waddi tamrin kadi, ajib anil as'ila, a jaaba ha ƴami ɗiɗo. Ayna al kutubu al jadida, wato hattoye defte kese. To a jaaba na wiya hiya tahta al maktabi aw hiya fawqa al maktabi masalan. Liman hadhihi al buyutu al kabira? Ha ɗo bo a jaaba. Moy on mari ci'e ɗe ɗo, lattiɗe boɗɗe ɗo? Ha ɗo bo a wiya hiya fay, liman hadhihi al buyutu? A wiya hiya lil mudir masalan. Ma liman hadhihi al buyutu al kabira lil mudir. A abwabu sayyarati maftuha? A abwabu sayyarati maftuha? Na'am, hiya maftuha. Wato dammuɗe mota, mota ɗo dammuɗe muɗum ɗo maɓɓitina. Ayna aqlamul mudarris? Wato bindirɗi janginowo. Hiya ɗo bo a wiya hiya fil haqiba, ɗon ha nder sak masalan. Ayna al kilab? Ayna al kilab? Ha ɗo bo a wiya masalan ha toye ɓosaji, ngam kilab ɗum jam'u kalb. Ayna al kilab? A wiya hiya fil mazra'a. Hiya fil mazra'a, ɗon ha ɓosaji ɗon ha ngesa. Ayna al hamir? Ha toye wato bamɗe? Ha ayna al hamir, yani bamɗe. Ngam tawi hamir ɗum jam'u himar. Ta a jaban a wiya masalan, hiya fil mazra'a masalan, mallima hiya fi suq, mallima hiya fi shari, ko nandi be majum. Ayna kutubuka ya Maryam? Ha toye defte ma? Hiya fil haqiba. Ayna dafatir at-tullab? Ha toye kaye, wato fukaraɓe at-tullab, yani ayna dafatir at-tullab? Hiya fi durji, yani ɗon ha nder armoire, ko ma nder placard. Ayna al fanadiqu as-saghira? Ha toye hotel lattiɗe pamare? Ayna al fanadik? En wi fanadik jam'u funduk. Ha ɗo bo a wiya hiya fi shari'i al bunuk. Ɗon ha avenue de banqueji, yani shari al bunuk. Liman hadhihi al aqlam al jadida? Liman hadhihi al aqlam al jadida? Moy on mari wato bindirɗi ɗiɗo kesi? Ha ɗo bo a jaaba masalan, hadhihi al aqlam al jadida lil mudir. Mallima wiya hiya lil mudir masalan. Hawwil al mubtada fi kullin min al jumal al atiya ila jam'i. To mubtada ko woni haɗɗo ɗo a waɗa ɗum ha jam'u. Misalu, waɗanima misalu. Al babu maftuhun, sai waɗi al abwabu maftuhatun. Donc kala kalima mufrad ka pat a wartira ɗum jam'u, nden a sanja, to ɗum ɗo mari haaje sanji. Nde a wi al babu na a wi wa maftuhun, maftuhun. Amma nde a wi al abwabu sai a wi maftuhatun. Al abwabu kam warti ɗum a huda be man bato ɗum mufrad muannas. Ay maftuhatun. Hadha qalamun jadidun. Sai a wiya yo hadhihi aqlamun jadidatun. Hadhihi aqlamun jadidatun. An najmu jamilatun. A wiya an nujumu jamilatun. Dhalika kitabun qadimun. Aɗa wiya tilka kutubun qadimatun. Dhalika al baytu jamilun. Tilka al buyutu jamilatun. Hadha ad-darsu sahlun. Hadhihi ad-durus sahlatun. Dhalika al jabalu ba'idun. A wiya tilka al jibalu ba'idatun. Banni a wiyata. Hadha al maktabu maksurun. A wiya hadhihi al makatibu maksuratun. Hadha masjidun jamilatun. A wiya hadhihi masajidu jamilatun. Hadhihi sa'atun rakhisatun. A wiya hadhihi sa'atun rakhisatun. Hadha talibun jadidun. Tilka ta'iratun kabiratun. Ta'ira na ɗum avion. Tilka ta'iratun, tilka ta'iratu kabiratun. Ha ɗo ɗo a wiya tilka ta'irat kabiratun. Hadha talibun jadidun. Na yowwa, jotta ka en ngari ha goɗɗo. Hadha talibun jadidun. Talib kana ɗum goɗɗo, a wiyata hadhihi tullab. To a wartiri jam'u man ɗo warta, a hudata be majum bana to ɗum mufrad muannas. A wiya masalan, ha'ula'i tullabun jududun. A wiyata jadidatun. Ha'ula'i tullabun jududun. Dhalika ar-rajulu alimun kabirun. A wiya, haɗɗo bo dhalika ar-rajulu. Na yiɗo ɗum goɗɗo fayna hudata be majum bana je nane go. A wiya yo, Ulaika ar-rijalu ulama'u, nayi alim ɗo wasi ɗum ulama. Haula'i rijal ulama kabiruna. Yani aɗa wiya kabiruna, wasi ɗum to jam'u. Hadha an-nahru kabir. A wiya hadhihi al-anharu kabiratun. Ay anhar. Ay ɗo ka ɗum jam'u ghayru aqil. Hatto bo aqil no kañum waɗi en sanjay. ضع في الأماكن الخالية فيما يلي أخبارا مناسبا. Ha ɗo ɗo, ha babal toɓɓe toɓɓe ɗo, pat a wata khabaruji je yadata be majum. Albaytu, a wiya wasi'un. Na yi ɗum mufrad. Annujumu jamilatun. Albabu maftuhun. Alqalamu maksurun. Albuyutu ba'idatun. Al-abwabu maftuhatun. As-sayyaratu fakhiratun. Wato motaji lattiɗi ƴaggiɗi. Almindilu wasikhun. Alfanadiqu saghiratun. Alfanadiqu saghiratun. At-tullabu kathiruna. Na yaɗɗo ka waɗan ɗum ɗo jam'u, ko waɗi ngam na ɗum jam'u, na ɗum ghayru aqil, ɗum aqil. Hati jam'al kalimatil atiya. Kalimaji ɗo a wadda jam'u man. Babun, baytun, najmun, qalamun, himarun, sarirun, nahrun, sayyaratun. Ɗo ka pat en salino. Babun ma abwab, jam'u mako. Baytun ma buyut, najmun nujum, qalamun bo aqlam, himarun hamir, malli bo humur. Ɗiɗi pat a wiyan. Sarirun a wiya surur, nahrun a wiya anhar, sayyaratun a wiya sayyaratun, kalbun a wiya kilab, ta'iratun a wiya ta'irat, darsun durus, bahrun bihar, kitabun a wiya kutub, qamisun a wiya qumsan, kayum ka jam'u man banni wi'ete. Qamisun a wiya qumsan. Darrajatun a wiya darrajatun. Haqlun a wiya huqulun, a ɓedda hakkunde qafu be lam ɗo a wadda wawu. Huqulun. Jabalun bo a wiya jibal. Alkalimat jadida, sharika, jam'u mako sharikat. Sharika ɗo en mbi société. Mudiru sharika bo directeur société. Rakhisun, bana hunde to a wi buutu. Rakhis, wato hunde to ɗon moins cher. Qamisun jam'u man na yi qumsan, waddanima qumsan. Tayib, en timmini darsere 17ɓre. En ɗon hande ha jottani siftinira e derɗiraɓe be haala waɗugo lecture. Hande kam takriban en ɗon ha page, en dari hande ɗo ha page 99. E ɗo ɗo, to a heɓi aɗo janga ɗum, ko chaque 3 jours a yotta haɗɗo. Donc a sendita ɗum 33 pages par jour a janga a yotta ɗo, a waɗa, aɗo waɗa lecture banni tum, a tawan bindi man ɗi tabitan. E bo a wawan luga arabiya inchallah. E ngam majum kadi en tiiɗa ha witugo, en tiiɗa ha waɗugo lecture, ha jangugo to a yiɗi wawugo luga arabiya. Ɗo on kadi e ko Jawmirawo subhanahu wa ta'ala fonde. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.